Bandiraɓe, on calminama, on juram, on mbiyama jaam Allah e kisal mum dumingal yewona mon. Musidɗo mon Amadou Yakubu Kane haaldata e mon. Ko siftodirde bandiraɓe tan kadi yewtidde munen e hirjinde. Artude tan ko femte seeɗa bayyinago pelle men daraniɗe ɓamtare e ɗemɗe men gendije e leydi Mauritanie. Enen fof eɗen gandi ɗiɗo ko sakkiti ko duko haala ɗemɗe ɗe haalte yo ɗemɗe ɗe lawɗine. Kono ɓe jaltini bayyinago ɗen ɗon pelle jaltini bayyinago en paami hen wonde laamu ngu koko sali tan lawɗingol ɗemɗe ɗe koko sali tan, hayso lawɗiniɗe hol miijo wongo jogui hen jaɓani ɗemɗe ɗe gona ɗemɗe janguirɗe, yiɗi wi tan ko ɗemɗe ɗe yo gon kutorɗe tan e nder haala. Kono laamu ngu ne andi ko waɗata ko, sabu ne andi ɗemɗe eɗe koɗe ɗemɗe janguirɗe, sabu ɗe mbayi tan gon ɗemɗe aduna ni, duɗal ɗemɗe gendiji holli en wonde ɗe mbawi rondade jangde, ɗe mbawi rondade gande e gandineje foof. Kono min o jotimi hen tan ko ɓe jaltini ngoɗo bayyinago yimɓeɓe gueɗe ɗe ko celmbi, kanƴe pelle ɗe ni hay sinno holko ɗe mbaɗi ɗe mbawno wadde ko ɓuri ɗum. Kono jimmi wiide tan yimɓeɓe ma mbiya ha joni paamani ko yahete mum ko so haala ɗemɗe ɗe kaalama. So haala ɗemɗe ɗe haalama yimɓeɓe no mbayno kono paamani ni, ko ɓuri hewde haaju munen ala e haala ɗemɗe ɗe Pulaar, Soninke, Wolof yo jange. Nangi ɗumen ko won hen nangi ɗum ko bolle puyɗe, walla nangi ɗum ko wona ɗum ardi yimɓe mbiyata ewa woƴi yimɓe ko ñaami ko jari taw haade mon haalde haala ɗemɗe. Haala ɗemɗe ɗe kañum ardi ko ñamɗen ko jarɗen, sabu wasde men hutorade ɗemɗe ɗe, wasde men jangirde ɗemɗe ɗe, ko ɗum tagata mbayle ɗen, neɗɗagal men wayle, jaltinɗen e pine meɗen, ɗum woni ko tagata ɗum rawa en ha basal naata e meɗen, donken andude no jaltirɗen, sabu en nattat jogade hay ngandiji men ɗi nattat nafde, sabu enen fof ken waylaɓe no ayno jimani tubukiri waɗi en ni, ɗum ɗon ko noon tan waɗata en. Wadde ko yimɓe mbiyata ko woƴi yimɓe ko ñaami ko jari ɗemɗe ɗe ɓuri ardade taw. So en nani ko wayno Murtuɗo Diop en, yo Allah yurmomo yaafomo, kanko e dendagal mayɓe julɓe, ene mbiya neɗɗo daro wiya, Murtuɗo wiya kañum ɗemgal Pulaar ɓurani ɗum yummum, ɓurani ɗum bammum. Oɗon gandi ɗum ko haala mawko woni ɗon. Oɗon gandi kam Murtuɗo Diop wirata noon wasde hormade jinnaɓe muɗum. Kono so Murtuɗo Diop wi noon, Murtuɗo Diop ko paamɗo wonde so wasi ɗemgal mum ne wayno wasi jinnaɓe muɗum ni. Sabu Murtuɗo Diop ne andi so jangi ɗemgal muɗum, hutorima ngal wuuri e nder pinal muɗum, hutorima pinal muɗum e neɗɗagu mum e pulagu muɗum, ene andi so heɓi ɗum ɗon tan, so wasani ɗum ɗon tan, ene andi ko e nder ɗum ɗon ni heɓata jinnaɓe mum, heɓata ɗoftare jinnaɓe mum, sabu ko nden heɓata jikku jaaduɗo e pinal muɗum, jaaduɗo e neesu muɗum, on jikku mone addana ɗum ɗoftade jinnaɓe muɗum, mone addana ɗum wawde miijade e miijtanade leñol muɗum, wadde sa miijima miijtanima leñol maɗa ko moƴƴi, wasani pinal muɗum a walli ngol ɗon leñol no wasiri hoore muɗum. Wadde ko yimɓeɓe mbiyata holko ardi ko firti ko paamani. Ɗemɗe men, ɗemgal Arab ko ɗemgal gendiwal, kono ɗemɗe Pulaar, Soninke, Wolof ɗen kadi ko ɗemɗe gendiji, neɗɗo ne foti miijtade seeɗa,
hol fo ko tagi ɗemgal arabu wiye wonde ko ɗemgal gotal ene jangire, yimɓe fo mbiye gonɗo arabe mo wona arabe fo wiye ko ma jangire ngal ɗemgal holto fawi. Yimɓe o noon hakkillaji munen koko mbayla fof, hay ko jeyno ko wonno hakke munen kañum ene ko'e munen en dewi funtede hakkillaji ne mbayle ha yimɓe cikki kañum ene ko'e munen ni so mbini ene janggira ɗemɗe munen koye fenade ngoni. Neɗɗo saɗa wona leydi aɗa liggo, aɗa yoɓa lempo, aɗa waɗa ko poɗɗa wadde fof, ɗon gandi ko wiyete ko saɗa wona e leydi to mbawɗa wonde fof ene jogui ko no won hen pamirte, aɗa jogui droit et devoir fof, holko poɗɗa wadde hol kadi ko fawe maɗa an o. Holko tagui so mbiyama ɗo joni wonde enen fof joni eɗen kawri wonde laamu ene foti wallude ɓesgu leydi jangde eno safrori e gueɗe baɗe noon, enen fof eɗen kawre ɗum ɗon wona. So wiyama laamu haaɗi goto e meɗen ɗum ɗon, yimɓe fof daroto mbiya koye laamu koye fenade woni, wona en mbi wadde laamu ne foti joganade en jangde meɗen. Joni laamu ne jogani en jangde meɗen, ewa o joganima en jangde meɗen, o laamu waɗi école aji, o wi'i ɓeɗo yo ngar janga e ɗemgal munen, ɓeyto yo goppu ɗemgal munen ngara ngabbo ɓeya. Ha joni way tan kono laamu ngu wi ɓeɗo ene kande jangude, ɓega kandani hen. Sen mbiyama tan joni so laamu, sen koddiri joni laamu wi wonde ewa ko ɗemgal arab ko hutortoɓe no wiyetno ni ko jeeyaɓe e leñol arabeɓe tan e pinal munen, ko ɓen tan kande jangude, heddiɓe jangata, nden enen fof en diwat. Kono ganden ɗum sertani, wiide enen fof yen jangu kono ɓeɗo yo jangir ɗemgal munen, enen yo goppu ɗemɗe meɗen gabboɗen ɗumen, way tan kono wiide ɓeyto yo jangu, en kande jangude nadde duɗe, enen goppen duɗe woto jottoɗen duɗe ɗe. ɗum yimɓe ɓen poti famde ɗum. Kono ngoɗo bayinago yalti fof tan wi kunus, hay goto a nanata ne haala muɗum, en haala muɗum rendoji men ɗi jurmini ko wayni e wonde toɓɓere nde gandanɗa hoorema fotde haalede dukede mum, goto fof no wawiri eɗo wawiri, kono yimɓeɓe goto fof ko calwi, a anda foo hol bone janɗo yimɓe, a anda yimɓe ko paamani, anda yimɓe ko jebbiliɓe hankadi ko foolaɓe. Mi anda, min kam mi ronki famde. Yimɓe ne jooɗi rendo ala ko wahle muɗum ha tengti enen leñol fulɓe. Sa kala to gabboriɗa e saldu e less caali Facebook he, tawata hen tan ko heureux ménage, mariage validé, inde to, yangue gaay, gamri to, gamri gaay. En mbiyani ɗum fotani wonde, koye gueɗe rendo jeeya, kono yimɓeɓe ma mbiya mbahli munen tan koye yangueji e inde e ɗum tan ko ɗum tan mbahli, e lettinani ko yahata e saraji munen, ko fewjete e saraji munen ko. Onon laamu ne fewje tan feere no momtiri enen no momtiri pinal meɗen, kono hay goto mon e dilla. Yimɓeɓe ko ma mbiya mbahli koye goɗɗum, ene jogui haajuji goɗɗi ko ɓuri ardade. ɗum ɗo bandiraɓe, ɗum ɗo ko wasde famde. Paamen ɗemɗe meɗen ko kanƴe ngoni, neɗɗagal meɗen fof koye ɗemɗe men keɓoto. Sa nani ɗemgal tan, sa nani haala ɗemgal ne haale, wona ɗemgal ngal tan ɓolal, saabu ɗemgal ngal ɓolal tan ala ko ngal nafata. Kono sa nani haala ɗemgal ne haale, duko ɗemgal ne haale, ko andude wonde ɗemgal ngal ko kangal mofti pinal, ko kangal mofti gandal, ko kangal mofti neesu, ko kangal mofti neɗɗagu, ko kangal mofti kala ko ine mofto, kala ko ine nafta rendo, kala ko rendo ine hettinire, kala ko ine ngarɗina rendo,
kala ko ina yuɓɓina rendo mofti ɗum ko ɗemgal. Sa nani haala duko ɗemgal ne duke tan ko ɗum ɗon. Wadde woto yimɓe ɓe cikku so haala ɗemgal ngal haalama ko fanditare hen yimɓe ko ya jim tan aɗa tara. Ala, ɗum ɗon ko lawol tan femde kuccuɗa, ko windudema pulare nde, ɗum ɗon ko lawol. Eyi sabu sa rewi e français o walla nawatama ko e pinal, anani gonɗon rendo. Sa rewi arabagal ngal nawatama ko pinal gonɗon rendo. Wadde ko haɗi ndewa e ɗemgal ma, nawma e pinal maɗa, janga hoore maɗa, bitta hoore maɗa, bitta nesuma, bitta no mawɓe maɗa gurduno adan. Ɗum ɗon sabu ɗum ɗon kala yiyaka fo e aduna he to leñol ɓamtingol taw mahaki e dow jatiraɓe e mamiraɓe ko puɗɗuno. Kala leñol ngo jiiɗa ne ɓamti mahi koye ɗum ɗon. Heddi noon leƴƴi eɗen gandi fo, leƴƴi fo ene jiggodira. Ɗum ɗon koko ari tan, ɗum hatta leñol fof so yi ko moƴƴi tan banggue goɗɗo jiggoyo. Kono enen kam ni hay jiggugol ngol koko boni ko tan jiggotoɗen, ko moƴƴi ko kam en jiggotako. Ɗum noon yo yimɓe tinno koye munen, mbatta hakkillaji munen e ɗemɗe munen gendiji. Fulɓe yo mbattu hakkille ɗemgal munen, soninkoɓe yo mbattu hakkille ɗemgal munen, jolfuɓe yo mbattu hakkillaji mumen ɗemgal mumen, hay arabeɓe yo mbattu hakkillaji mumen ɗemgal munen. Ɓen kam ne battini, ɓen kam ne paami, ne batti ɗum, ne gandi ko jahata e dow munen, en gandi ko jahata e dow mun. Heddi kay ko enen kay donka andede holko jiɗɗen, walla so tawi en gandi ko jiɗɗen, hol peeje joganiɗen ɗum. Nden kam mata yimɓe darotono ni mbi hay donki peeje walla gande peeje munen walla ɗum. Hande kam ni mataw hay ngal ɗon namdal mbita ko yimɓe natti namdade koye munen. No hulɓini bandiraɓe, ganden so en mbasi ɗemɗe meɗen, en mbasi fof. Ɗum kala mo andani ɗum yo andu ay hunde ala ko faami taw. Kala ko neɗɗo wawi jangude fof, kala diplomaji wawi hebde, kala to wawi yettade fannuji gandal fof, so famani tan wonde hutorade ɗemgal muɗum ko kañum ardi fof, yo andu ala ko faami taw. Eyyi ɗum noon on jarama. Vidéo on wayno juuti seeɗa ni, kono ko yinnode tan kadi hirjinde seeɗa. Hirjino ngo ko enen fo toɗɗi. Nde won noon ko hunde haalande haltande, kono ala e sago ko ma haale, sabu ko riddannoma so dartaki an a fotani dartade. Ɗum noon on mbiyama yo jaam ñallan en wuro e ladde woɗɗi ɓaadi. On jarama.